bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini noon kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ardiɓe ene galle he konngol waɗi laabi temedere e capanɗe jeeɗiɗi keɗen mbaɗa ndeɗo tongode émission holmbo woni an eɗen bismi hannde goto e sukaɓe leñol ngol nam jibinaɗo ɗo kono haysa yaltide ndini asli o ko ɗo jeyaɗo toon to Hammadou Hunare Julo Samba Mayel Jeeri maayo amgo Malango en mbatta joni joni so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habdude Piindi TV assalamu aleykum. Assalamu aleykum Bambodi mi salmini mi juurimama weltanmam no feewi oɗo invitation ko hunde nden pewjuɗa weltima no feewi noon ko tinde jomum eyi noon min mbiyetemi ko Amadou Sakke ete Mbo e jeeya cuuɗi men Hammadou Hunare mbiyata Julli Samba Mayel Jeeri maayo Allah mango Malango kono noon jooɗimi ɗiɗo dumunnaji fof ko wuro no wiye Mantes-la Jolie to France mi salmini kadi au passage kala jeeɓowo émission o ɗo e leydi ndi ha caggal leydi to diaspora weltima no feewi e oɗo invitation ɗum noon en beltima Amadou Sakke en gandi ko noon woni inde makko walla mbiyanmo kadi Bocara Mbo beele aɗa wawi min waɗanti hen commentaire gartana min hen. Alors haalde hoore mum kam wona hunde wemde kono kam men ceedo seeɗa e parcours men en jibinami ko ɗo mawnumi Hammadou Hunare ɗo e Dakar walla ɗo e Dakar Piindi après noon 1984 e jaadumi jinnaɗam France min gon toon en 87 min garti keddimi ɗo kanko rutti min gonmi ɗo nde noon on saaha gondumi noon koye jinnaɓam baba men to hosɓe tanam debbo e gorgaɓam nanmi école noon ko dans les années 87 88 ɗon janggumi élémentaire hay keɓmi entrée 6e min payi omo anandi dorno Kanel to baɓe cycle secondaire o aussi 3e gumi ɗon paami gari ɗo Dakar jokkuɗo jangde ko lycée les pédagogues toon janggatnomi après noon en 2000 on saaha noon tawa kadi mi fuɗɗimi dañi majorité laamu ngu wi few mi arta on jinnaɗum fewnimi kaara gartumi dutimi France gumi ɗo noon ko le mars 19 mars 2000 woni wadde kayitaji France joguiɗa way on saaha o bismi noon jaami noon gonmi toon guilden ha joni noon ko toon gonmi wurda toon ɓesgam e jinnaɓam mais hatta noon saaha fof mi ɗarta on noon min kala ko dañmi noon ko Sénégal ɓurnimi kala ko dañmi addam Sénégal ɓurnimi Fouta ɓurnimi eyi ko wona ɗum ko noon to gonmi toon nde aussi mi naati toon kadi formation ngaji kewɗi ando ken kam gonɗen oɗo saaha joni responsable qualité e société ji mawɗi société ji mawɗi kay par ce que hen sakkiri ɗo kamɓe pewnoto les sous-marins militaires woni ko Cherbourg kamɓe naval groupe voilà ligguitom toon liggueyaji baɗɗi fayida dans la qualité surtout par ce que toon woni kam hunde fof ne jogui tan secteur d' activité jogui spécialisation min kam spécialisation ko qualité kala ko fati ñuɓɓude so wiyama qualité tan koko yooɗi walla koko feewi onno ko consommation way noon sa soodi hunde jiɗɗa ko coɗɗa ko taw ne feewi ne yooɗi jiɗirɗa ni ko ɗum waddi qualité o donc noon après caggal mum noon ligguirimi société goto franco allemand wiyete ko URG robotique kamɓe wonata robot ji robot ji cerwoji yimɓe ɗi robot ji cerwoji e nder restaurant ji ɗi e ɗum aussi ko idée ji tan ɓe mbaɗi en tubaɓe kewi kaɓe joom karalla mandan poɗɗen no wiide PULAAR yimɓe tan wona yimɓe ene robot kam en paggima ɗum mbaɗa andi jibiñe walla baɗene ceerna Diop walla ha melima garta min robot ji ko yimɓe sarwoɓe caggal leydi ɗum kam min wawi taw en ngala ɗum ga e leydi no yettani ɗum ɗo ko ɓe toon par ce que kamɓe ɓe jiito toujours ko condition de vie neɗɗo aussi ligguey fotani tampindema eɗe foti tan ko so tawi dawi jippima kene way continue activité ji muɗum beele eɗen miiji jangga e Afrique walla e Sénégal ɗum watta ga wadde si ma waɗoy par ce que eɗen jogui des conditions pour hebde ɗum déjà en jogui
parc technologie kono no mbaɗen ni wonde miskineɓe so ɗum waɗama kadi way kono no arandi ɗum ɗo arata tan koye diwanuji ganduɗa hoore ma to kamɓe ɓe jogui ce qu'on appelle un certain nombre de niveau de développement aɗa andi développement addata miijoji kewɗi sa waɗi développé leydi ma noon ma ƴeew karallaji aussi mbaɗa hen ɗum waɗi ko nande par exemple assister l'être humain c'est à dire ko wallude neɗɗo o ha wadde gueɗe makko tawa tampani e ƴetta e ɗon taw par ce que kamɓe aussi on ko Allah hokkiɓe to banggue liggueyaji e banggue organisation société mabɓe sa yi kadi wima on société ko kamɓe pewnano robot ji pour wallude yimɓe serwoɓe walla dans les EHPAD woni to mawɓe goni mbala a watti fewn robot anni non on ko gandumi hen ni mais wona spécialité min kam on saaha ko j'étais un chef de projet qualité ko pour yuɓɓinde gueɗe ɗe ha robot wawa dogde ha wawa barsude taw kadi o jogata probléme aji janggo ko ɗum wonno ligguey hono ma en wonɓe ga hande leydi e Afrique e yaade ɗumen toon daña hande golle mbala no weeɓi aha no weeɓi aɗa andi la particularité caggal leydi bon ça dépend leyɗele noon France kam ko leydi ganduɗa hoore ma ɗifat comme genre Sénégal ni voilà ɓe ƴeewi haɓe kewi darde ɓandu ma haɗa ƴawde compétence ma mbaraɗa selli non ɓandu ma woni couleur ɓandu couleur ɓandu ma ɓe ƴeewata ɗum ne heewi wadde frein ha keeɓa ko jiɗɗa ko couleur ça veut dire c'est à dire que so tawi ka ɓaleejo won poste uji awa heɓde pour mabɓe pour France wa sa woni ɓaleejo won tawa yettade andi ko noon mahori quoi par ce que kamɓe noon kadi ɓe huuɗo fof cikkata ko faiblesse woni ɗon ɓe dokkadi ɓandu ɓaleeru hakke muɗum comme no ɓuuri ko nangde Angleterre leyɗe nangde Angleterre walla États-Unis won jaggoɓe kamɓe ɓuuri hormade innam aade non to banggue droit aɗa andi aussi banggue il droit faut ko yimɓe mbaɗa différence aɗa andi tubaɓe ko ɓuuren hewde hayso ɓe gongnani aɓe jogui diine mabɓe mboɓe gonɗini kadi haɓe kuuli loi kamɓe wonno ko ɗum mahi société mabɓe mahi ɗum ko loi et règlement goto foof ne andi hakke goɗɗo on so wonano ɗum ni aɓe mbawno wadde ko boni mais sa yi kadi ɓe gueɗe kewɗe cusa wadde kono woodi kulɗe ganduɗa hoore ma waɗira ko ɗum en cas de probléme hayso tawi ka tubak ni ala droit toñde hay goto heddo noon nder ɓerɗe mabɓe aussi kamɓe ɓe nanguiri ɓalay tan ko neɗɗo less neɗɗo tan mo wona haydara moɓe kiisaki ɗum kiisaki heddo noon société woni yaha ene mawna jinnaɓe en kadi goppi toon ko wayde fayida c'est-à-dire neɗɗo sa woni leydi a jibini ɓiɗɗo mawniro tan kadi wonti neɗɗo to gonɗo leydi ko ɓen noon change oyta ko aroto janggo oɗo mixage boɗɗeteɗo ko ɗum addanta janggo évolution mentalité majji kewɗi ɓe ganda neɗɗo ko neɗɗo tan ɓaleejo danejo cabaro enen fof ko yimɓe walla tagui en mi suɓaki wonde ɓaleejo kanko suɓaki wonde danejo heddo noon kono tagui tan heddo noon est ce que en ƴeewata mbaɗen feere ha mbawɗen wurdude e nder société goto taw goto men fof respecte goɗɗo heddo noon joguiɗo compétence fof hokke compétence muɗum sa ƴeewi joni France no lori to banggue sport ga ko ɓaleeɓe ɓuuri hewde ɗon wonno ene ɓuuri sellude ene ɓuuri jogade toon to banggue hayde équipe nationale yeehin ha to banggue gestion ligue descende ari nde voilà yiɗino wadde écarte comme ɓaleɓe kono mais o tawi ko ɓaleɓe ɓe ɓuuri ɓe o ronki yaade to banggue yomane administration gestion leydi ɓe dokki ɗum ko tubakoɓe wonno kamɓe jee leydi mabɓe faami sahol ɓe aussi ne jogui en gueɗal kono jogui tan no mahori bel tubak no resa ɓaleeje kadi si bien sûr parce que toon aha ne heewi le métissage ɗum mbimi le métissage ari toon métissage noon firti ko en jiida leñol en jiida couleur de peau mais eɗen mbawi resodirde aɗa yidde noon kadi wawi foof yidde wawi foof no natirɗen e mabɓe desɗen e beele ɓe natiri noon à 100%. noon woodi nokkuji ene woodi wona partout ene woodi nokkuji noon ɓen ngala probléme racisme eɓe ndesa ɓaleɓe eɓe ndesa raneɓe eɓe ndesa safalɓe eɓe ndesa kala n'importe quelle ethnie kadi wonno France kadi ko leyɗele cosmopolite aɗa ƴeeto ko yimɓe foof ndendi ɗon aɗa yiya ɗon ɓaleɓe aɗa yiya ɗon toutes les nationalités nen toon tigui mbawa wurdude tigui joni en ɓosat tan seeɗa banggue en jii caɗele no guura toon kadi caɗele dewle itta debbo ma Sénégal nawa ɗum Europe wona toon gurdam musɗam ha ceerle saaha ina jana hen konnguɗi mettuɗi ina jana hen yalta jamma waynako ina yana hen yanta jamma mine liggottomi mine Djiby Dieng gondi Piindi e Ali Fall woɓe collègue aji am mi yahami tewya mbeɗa woni debbo n'importe quelle heure aɗa yaaha aɗa andi sa wi o question tan walla question général
parce que sa wi ko debbo tan c'est comme si ko rewɓe tan mbaɗa e worɓe ko rewɓe ɓe e worɓe ɓe fof sont concernés dans ce même sujet ene waɗi noon probléme aji so ngari il faut ƴeewen holko addata probléme aji ɗi les sources bisimilla eywa haalo pular ke wiide ko neɗɗo to woni fof yo waano yimɓe ɓe toyɓe sa tawi wuro ɓe fof ne ɓuri tan ɓoon effectivement parce que société occidentale no mahori ni no ɓe gurdi ni enen no gurden ni woni tan kona gotum kamɓe toon debbo e gorko ndendata fof ngalu mumen ngalu munen peeje mumen fof kamɓe ndendata enen noon wonno mahori ɗen hewde ko no mahori en kono société patriarcat ça veut dire ko gorko waɗata fof ga e Afrique men ga gorko yaltinat dépasse galle yaltinde fof dépasse ko gorko debbo ala hen ko gorko fof debbo hokkete fewna galle ko on différence noon woni sen tawi en to wadde firti waɗmi waɗa ay ɓe ndendata c'est à dire ko noɓe mahori c'est à dire ko kamɓe mbi ko liberté égalité enen ndendi enen poti c'est à dire ko hay diine ni hay so tawi janggani ni e nder dewgal debbo e gorko poti droit heddo noon jogui kalifade galle ni ko gorko woni responsabilité galle mais e nder peeje noon kamɓe pewjitte ko ɗum woni noon noɓe pewjiri société mabɓe ni ɓe diwi basal gorko o so dañi waɗat debbo so dañi waɗat tawɓe he goto namda e goto fof jogui to hetti galle he sahade debbo yiito wi aɗa nelde Fouta aɗa nelde Sénégal aɗa maha wadde min joni koma ɓaɗa enen ken ɗanniɓe noon eɗen goppi yo mana caggal men to jolluɗe kewɗe poɗɗen sokkude kamɓe ɓe desiren toon ɓe walla ɓe gadditan ɓe en jiiɗa philosophie finalement ɗum waɗi se jeeyi ha ɓoy won hen jiiɗa ngalu ngu yalta effectivement sa réussi il faut mbaɗa différence sa réussi jibinal leydi ndi ɓe ganda Fouta ɓe gowani Fouta kamɓe ɓe gandi tan ko so tawi kala ko toon tan ɓe gandi bon ko an jeeyi an foti ɓe andinde Sénégal voilà kala ko liggoɗa ko an jeeyi déjà avant tout d'abord kada hokkataɓe leçon eko mbaɗata sa ittiɗo debbo a nawi toon walla a ittiɗo gorko a nawi toon en réalité so debbo yeehi o foti tan ko tawi no wonirtode ni o makro noon o tawi no ɓen gurdi ni ha ɓen mbaɗi réussir wurde noon mais kanko o arata koye objectif aji makko mi wawi wiide noon yimɓe fof noon mbayi non mais ko ɓuuren hewde kala nanɗo France ene jogui adde ɗum toon itta ɗum ko koye basal ide ko tawide yo mana are nokku dañeteɗo kala ko dañide nawruto galle bamum walla galle muɗum e ko ɓuuren hewde ko ɗum heewi addude probléme aji yimɓe no hulɓini de ko fotanko biyata ko ɗon so tawi yimɓe ene guura gawri e nder wowru woturu so tawi noon no cuuɗidir nafta tan so ɓooyi gawri yawata ɓuddude an aɗa ummini ga neɗɗo e caɗele o yetto toon taw ko toon ko potal o watta yaade waktuji ɗiɓe belɗi ɗim o watta jooɗade ha minuit en 2 heures en embo yalta aɗa ɗum ɗo fof aussi fawi kone an nde ndesata nde ndesdirta e makko nde nde gurdiɗa wurde e makko nde holko woni objectif ma fandade no joguinɗa neɗɗo fof e fandade muɗum so tawi paadorɗa ko wurde gorko ma walla debbo ma taw kala ko dañoɗon pecce taw ko dañoɗon gurda mi sikki gueɗe kewɗe mbawrinde hakkude ha sonde ndeehi caggal leydi a changera mais so tawi goto fof jogui objectif hoore mum noon ene suuɗi ɗum ha heeɓa ko yiiɗi ko en général so tawi heeɓi ko jiɗɗa hoto kewɗa wadde ko belɗa ko alors pular on mbiyata noon baso ala jikku est ce que ko pular spécialement enen jeeyi ɗum walla ko société waɗi fof mais ko ɓuuri teskede nande gonga ko ɓuuri teskede kam en général yimɓe so puɗɗi wiide koye mumen tan ene change gonki munen mi anda noon ko waɗi noon est ce que ko bewre nde walla goɗɗum kono kam tubakoɓe no mahori ni ko noon ɓe mahori par ce que ɗum ɓe janggi école ande ɗum ko janggata école jangguinɗa école ko ya waɗ débrouiller hoorema ya waɗ indépendant beɗa ala wonɓe toon kadi ɓe jeeyeten taw miijaki ni hakkillaji mumen ngalani e Afrique ça dépend hewnen so ɗaddima jiiɗi ko wallude galleji mumen kala ko dañi gartira honen so ɗaddima jiiɗi wat tan ko objectif ko duuɓi tan payodinde ha keeɓa ko jiiɗi ko garta définitivement jottoɗo goto fof ne jogui objectif mum no yayde honen kadi jiiɗi tan ko wiide mi yeehi min alan kadi Fouta ko hendu melga jaam caggalam yesam dugno hooram goto fof objectif hoore mum ɗum waɗi a wawa haalde mbaɗa yimɓe fof e muul goto c'est pas possible par exemple minen joni min gone France duuɓi hande goto handa saga men ko artude jottaɗe gal pourquoi parce que min gari toon guila
on ani wano min ji noon évolution société o hunde yaata ɓeyɗo fadde donc noon so Allah hokkimo jiɗɗa ko artude kala ko dañƴa gurda e banden taw o moye ɗo kam te respecté koye leydi ma gonɗa kala ko dañƴa mbaɗa leydi ma mais tubakoɓe joni han kadi wonno aɗani président de la république Macron o meeɗi wadde discours goto o wi c'est la fin de l'insouciance c'est la fin de l'abondance ça veut dire ko hewno adana ko wonade ko fof gasi ko gasi han kadi woni tan koye wadde debel ɗo ɓe gurdi kono ko hewno fof gasi ça veut dire que avenir o fof ga faati heddo noon aade Allah nen partout neɗɗo kadi hooloto jomiraɗo ganda aɗa wawi sababinde ɗo e Sénégal walla Afrique to jiɗɗa fof ha mbawa no wurde hoore ma l' essentiel tan ko dañ ko guurɗa e no guurɗa ha mbawa suurde hoore ma an e ɓesgu ma an e bande objectif ko ɗum tan heddo noon c'est vrai que pour l'instant société occidentale no mahori toon ɓuri jogade sécurité pour jogade garantie pour jo à court terme mais à long terme kam ko ga ɓuri jogade avenir voilà kono waɗoɓe jaam caggalam yeesammi duuno hooram hono rewɓe yahoɓe toon tan neɗɗo addum ittuma e caɗele adduma balɗe ɗi tan mbiya ya rokkedande ɗum kam ƴewata aussi kono jomum no wurdi e neydi muɗum par ce que mi wiya wiide kadi ede rewɓe kadi wodi rewɓe nan toon machallah ko rewɓe tinniɓe dariɓe tigi ko ɗum wimami heddo toon question ngaji bandani c'est des questions sociétales goto fof ne jogui holko addana ɗum mettinde holko addana ɗum hol fandare muɗum nde ɗannoto nde par ce que woni fof ɗannogal ɗannogal ne jogui ko fewi ne jogui ko bonni ha heewi sinon ko sago noon hay goto yahata tigi joni jaɓanten tawde ko ɗon e caɗele gonade an aɗa miiji artude ga kono en jii sukaɓe joloɓe laaɗe gam yaade Europe yiilade ko dañi onon oɗon miijo artude ɗum holno jiruɗa ɗum ko waɗata noon yimɓe hewɓe des fois ne mbiya minen min jiiɗi Europe min mbiyami bon kala mo Allah hokki yaade mo newnen yaade yo yahi hen hoore muɗum heddo noon arsugaji wona gooti kono noon to banggue yo mana changement leydi ndi adana haɓe ñinno hoɓɓe jooɓe nattide hoɓɓe par ce que on saaha ɓe ñinno liggotoɓe ɓe ñinno jibi choix yiɓe gara jibinanaɓe ɗum ɗo fof ɓe keeɓi koɓe ñinno hanti ɓe natti ɗum sohlude hanke natti sohlude kadi ko natti hewde no adana ni ande adana sen hewno goto feɓata gueɗal mum mais joni ko hewno ko usti ko seeɗo noon hankkadi ɓe ɗiɗi ko herdade kamɓe koye mabɓe mbawa sukkude arɓe nde koko usti ko dañeteno ko usti ɓe jiiɗi ustude arannoɓe dañde ɓe kadi même droit gonnoɗi nden des acquis sociaux fof nene ɓe gesta seeɗa seeɗa ɓe gesta seeɗa seeɗa par ce que natti hewde koko usti ko ɗum waɗi noon neɗɗo so tawi Allah hokkima ha wawi moftude ɗo kene wawi nawdema sa waɗi investisseur leydi ma yen hoore ma investissement noon ko des fois comme no saɗa awoya gawri ni a ɓeddoto gawri ndi e leydi gubba pada ha toɓa so toɓi o mana walla rosat fuɗa so fuɗi ndena sa soñi noon mbaɗa ɗo jiyata hoore ma ko e yeru tan dokkatmi sa dañi par exemple 5-6 millions de visa sa udditi société ganduɗa hoore ma a tinnima hen duuɓi tati tan ma wattu yaade Europe taw nawanima toon pour joɗɗama ko pour wadde visite pour an wona faladema hol peeje ɗe cikkuɗa poɗɗen wadde gam yimɓeɓe jooɗo mbasa yaltu leydi ndi ɗum ɗon il faut ko laamu wasa hen waɗa rassuré yimɓeɓe e mettre en place des mesures ganduɗa hoore ma tawn walla yimɓe ha mbaɗa entreprendre aɗa andi laamu hokkata liggey enen foof mbaɗɗen jikki men yakar men koye laamu laamu wawi wadde dema ko des mettre wawi wadde en place ko des outils ha mbawa wadde créer entreprise e nder entreprise mbatta créé o ko hen ligginta yimɓe so banggue accès au crédit to banggue sécuriser les entreprises to banggue ustude impôt ji entreprise ɗum ɗo fof so tawi laamu ngu joƴƴini ɗum tan hawna yimɓe aussi so tawi mbaɗi créer des sociétés ma wawa ligginde hewɓe kono laamu en général meeɗa ko liggey ha mbawi wadde noon mettre en place des mécanismes ha joomum en mbawa wadde dañde mecce e nder meccal he sa wawi meccal ma tan so ɓooyi a liggoto so ɗi tan ligginat en général ko noon tigi en gari ka membre fondateur mouvement hunare conscient holde mouvement o sosa alors to banggue dawrugol to minen foof min puɗɗi wadde politique koye ko ɓuuren hewde ko tengtini koye law Macky Sall en 2008 ko nden tan min naati politique nden natɗon dawrugol min nawde dawrugol politique amin jaha min jangga
ha hikka noon mataw no en 2020 min musidɗam goto mbiɗa salminamo to won ɗo wiyete ko Souleymane Sokom min mbi hamin en calmini Souleymane Sokom au passage o rewinayi Amadou Moussa Sen Paldiane ene wadde yo bana camsi aɓe keewi hawna e jeeri en aɓe goni eman kongo min mbi hamin ƴewya wadde sampude hunde to hunare ɗo objectif o no wona ƴeftude laamu ko wona ƴeftude mairie ko pour andude holno fuutankoɓe gotirta ɗum wonno objectif mo par ce que aɗa andi politique sa naata hen c'est vrai yimɓe naata tan gaño ɗon mais ko ɓuurani hewde sa ari e leydi surtout minen wonɓe caggal leydi ɓe il faut gara ganda yimɓe holno ɓe gotirta min gari min goni 4e caggal Amadou Samba Kane kanko wonno maire caggal bamen yo Allah yorum yafomo e mouvement on jeehi élection ko ɗon payambami caggal Mbodi Dabo wonno ko liste Nafoore minen min gonno ko liste Mamadou Diop Decroix nde min keeɓi toon hayso ko mi sikki somi yejjiti hani ko 2 conseillers municipaux min keeɓi ko performance fuɗɗuɗoɓe ɓe nde min gasni ɗum nde noon en kadi min mbaɗi créé mouvement citoyen hunare conscient e wonde Sokom e heddiɓe ɓen hunare ɗo jooɗi e wonɓe diaspora min cusumi tan ko quasiment ko septembre 2023 ɓoyan no feewi objectif amen noon ko faire des actions politiques et développement to hunare Hammadou Watu min jibinaɗo caggal ko sosa ko holko mbaɗɗon to non pour l'instant wona ko sa wi mi wima septembre 2023 ko kesum taw pour l'instant joni mi panno ko ha élection ngaji ɗi gasa e kesum est ce que wadde on pattani ha paron tan wadde mbaɗo tawde on mbaɗi ha on paari min jinno ko wadde soutenir Amadou Ba ɗum umminnoma ko ɗum umminno ɗum finalement nde élection ngaji ɗi mbaɗa repoussé nde gueɗe kewɗe change hen mais hatta mouvement ne jogui muɗum ene wurto e beele oɗon jogui programme uji ɗi lelnuɗon jangga e jaam kala mo jaadon ɗon ina wawi wooda ko piɓɗon waɗande diwan mum effectivement parce que minen l'objectif amen déjà ko wadde mouvement dariɗo ngam wadde participer aux prochaines élections que ce soit législative ou soit locale pour ha min daña gueɗal hamin mbawa défendre kala ko hunarna pour dañde heddo noon mouvement o ko kesum taw min pour l'instant min goni ko yaltinde sarɗeji ɗi et mettre en place le programme parce que au début min jiyano ko mouvement de soutien caggal mouvement de soutien o gasi hankadine parce que ay élection gasi min goni ko yande phase wadde parti o mouvement o haw daro on saaha noon min jaaɓano ko arata ko donc noon ɓaade hankadine min gonno ko dans l'objectif koye Benno Bokk Yakar Amadou o perde des élections ngaji ɗi kadi eɗen jarno ene mbaɗi félicité président kesso Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko jogui ko yo Allah hoybin ɗum taw Sénégal na fof jiyen koye muɗum kono eɗen gandi kam ko arata ko ma change gueɗe kewɗe ma change ɗon parce que Amadou o perde élection ngaji ɗi minen kam des fois min mbaɗa des analyses politiques hamin gandi kam no yaari ni pour min hankkadi o natti wawde heddade APR e man garo hen walla kadi aussi Abbas Sarr invite ma e émission ma commune 100% politique kono tan mbiyatmami ko jencude moon élection local oɗon holko wonno jencude moon non wonno jencude amen ko change ude gueɗe kewɗe waɗatno ɗum banggue ko dañɗon ɗo banggue gartam on jeehi on piyama voilà min jangui hen garɗon ko deuxième walla troisième walla quatrième garɗon gueɗo quatrième parce que bon ko ɓuuren ha men hewde ko c'était la première fois mbaɗa politique on diwan il fallait kadi ganda no yimɓe lelori to banggue holno ɓe gotirta ko gueɗe kewɗe ko min gari sur place et sur le terrain min gandi hankadi holno min ɓeɗirta feere hankadi prochaine fois so élection ngaji gasi gari min mbawa liggade ha min keeɓa mairie ndi walla min keeɓa institution mbaɗum ɗon kono min garanno nde kam mais vraiment min jahornoki ni wayatno aɗa andi sa woni caggal leydi sa ari fof cikkata ko a welama tan a gañima mais min ko jangɗi au fait parce que so tawi min gara ni xeyna min mbasa hebde yo mana expérience mbaɗum ɗon c'était stimulant ma gara yimɓe jaaha yimɓe ganda yimɓe a faami mbaɗa proposé un projet de société par ce que Hammadou hunare ko pour manggo commune mawɗo commune o foti itnede gueɗal muɗum minen fof ɗum min daranto wona par ce que min ɓuuri heddiɓe ala ko goto hamin jogui yiyande tan pour commune o pour janggo e janggo commune o ittane hen gueɗal muɗum par ce que sa ƴeewi caggal Amadou Samba Kane kanko woni le maire actuel hunare ne manqui itnede gueɗal to banggue institution ji leydi ndi somi juumani min ngala directeur min ngala conseiller min ngala ministre min ngala haydara e ɗum noon
walla ta leydi walla ta wuro au delà de ko yimɓe wuro ngo mbaɗa hen ko doole mumen kono wuro so waɗama représenté to banggue état ma waw siftorede saaha foof tigi ɗum noon en gardi hen ha ɗo hojomaji ɗi koko gasi joni noon holko woni kuccam mon tan e konngol mbayni ko aywa joni minen kam woni des acteurs de développement komin jiiɗi foof hannde ko daranade diwan amen daranade leñol ngol ko ɗum woni darde amen kadi min jawani haydara ko heddi ko noon oɗo saaha joni ɓaade ko pouvoir keso ari en ƴeewat tan andude holɗo payi holɗo pucci minen wonɓe caggal leydi ɓe noon oɗo saaha joni min ƴeewat wadde encore mettre en place des actions de développement kala ko min dañi noon min gaddana wuro ngo ko ɗum woni hannde koyɗa men en attendant par ce que politique wona ñande fof watte politique o tan ko saaha en mbawurde politique par ce que yimɓe poti ñamde poti yarde poti wallodirde goto men fof to woni ɗo foti wadde yo mana ɗum ɗo woni ha timma beela mbawen dañde gueɗe kewɗe par ce que développe leydi tan ko sowaba leydi wona goɗɗo wona murtannaɓe wona mbaɗinaɓe ko enen koye men daroto nanggodiren goto foof to hettiɗo waɗa hen so tawi ko banggue association so tawi ko banggue action développement so tawi ko banggue entrepreneuriat goto men foof to woni ɗo yo wat développé hunde tigi par ce que ɗanndugal ne weeli mais usta men ko heewi par ce que so men heeɓe jahat so heeɓe jeehi joni hollidoro wuuro to donc il faut ko yimɓe mballo bakkilo ko dañata ko heewde famɗude mbaɗe des sociétés ganduɗa hoorema ha wawa par ce que to diwan men to sa ƴeewi joni ko ndema e gaynaka e awa ɓuuri toon heewde tigi ɗum noon a waynima voilà kadi mi waynima kadi salminde yo mana yeeɓoɓe en ɓe mi weltima no feewi e teɗugal ngal ɗo ha moodi kadi mi salmini jinnaɓe yeeɓoɓe mi caggal leydi salmini mantunaɓe mi salmini hamadou hunar naɓe mi salmini kadi musidɓe hawnani somi limtimi juuma wala mi salmini mamoudou sall depuis New York aliou ka ɗo henna c'est musidɓe aussi wonɓe ɗo kadi leydi he ko nande astukan nande jawandam wona jawguel wona jawguel waɗa ousmane yara mi salminamo no feewi so waɗi somi limtata mi juumat faami donc noon mi weltima no feewi Ba Mody e andede kadi yo Allah hokke ko jiɗɗa ko merci jarama par ce que ko mbatta ko kadi c'est important eyyi minen kadi ala komin gonni ɓawo ko wiyete o tan ko kiram e yidde wallude leñol ngol tan darde min eyyi ɗum tan woni ɗo kono wona haydara min jiiɗi noon tobin koɗito waya comme no genre hay so Dakar kam o nanda toon seeɗa jarama goto men foof so fiini wawa dañde taw tampinani hay goto ɗum noon en beltima no feewi tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi waɗi wonde no feewi en jetti sababu kadi ni famɗata kadi ko teddugal wiyetake teddugal ko teddugal tan wiyete honi omo ganduɗa ko Bintou Seck lollirɗo Belɗo Seck sen jii ɗum ɗo wooti vraiment kanko jaggi hen no feewi Bintou Seck ko bandiraɗo debbo moƴƴo gonɗo toon to leydi France toon o wuuri kono kadi en jetti Saydou Kenemi ko wona ko ɗum kadi en jettat Adama Sall gaddanɗo en oɗo kurus jeeɓowo en no feewi wi en kurus oɗo nani ko jeeyowo kurusaji noon cohloɗo kurusaji foof no wawi wadde 78 168 62 35 78 168 62 35 kono kadi konngol mbayni ko addani en ɗum ko gorko mo Diabo o wi tampande bandum ɓuri tampinde bandum o wi tampande bandum ɓuri tampinde bandum kono kadi ni koltumen o ko Sané fashion rewi ɗon eɗen gandi ko ɓornotoɗen ko Sané fashion kadi kanko jaggata hen gonɗo ɗon ɗo Dakar Plateau tonggode mo ko 77 489 92 58 77 489 92 58 woni Sané fashion wonno koɗo men ko Amadou Sackeh walla mbiyen Bocar Mbow ko ɗum noon ko ɗo mbaynortoɗen ha saaha goɗɗo ɗo caggal to ko Djiby Dieng jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama jarama Seydou Ba